en puɗɗorima inde Gueno joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftidinde kajorowo kala koni wona waɗa wona wooda yomon tan laato itude gotago muɗum ha jakka ballal tagɗo windere fof hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo ɓurɓe kala taggo no ɓurti ɓurɓe ha jande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe taggo ɓurnaɗo bajjo Aminata Kourtoudou Abdoulaye cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cokɗo bafal nuli annabagu nulɗo hoore mum ko adi nulal nulɗo nulal torde jot kisal saga kisal satti gaddade yesso ken tumode goto fof ko ƴatandiɗo hoore mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe to mbawɗon wonde dowlaral leydi ndi fof mi salmini on e mbadi kuftidindi tengti fulɓe nanoɓe fulfulde kala to mbawɗon wonde on kofnama e kattude ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou won fetere pinal artiɗo hande jewte meɗen ɓolel pulagu gam addande en yewtere hesere haysono woni en ɓarodiri hande en gartiɗo e ballal Gueno en jafno e bayrugol ngol no fewi dendagal bandiraɓe yoɓe mbayri e nande en e ko kewoje ɗe kala eɗen jafno hen no fewi ene sella mataw ko ngakkede yajede tan hande ñallal ngal ko ñande mawde en hawre 11 lewru morso ujunnaje 225 tawi kongol ngol ɗoftoɗo ɗo hen koye parimogo e dirali e dande musidɗo moɗon Mamadou Saydou won fetere pinal en gartiɗo e mbadi jewte meɗen yewtere men hande nde titode muɗum ko gonka Sénégal hande gonka kamnika ko ganduɗa hande haqqillaji ɗi foof nani hen tawno caɗele godaɗe ɗe gonaɗe ɗe guuraɗe ɗe ene diwti aada no fewi kadi wona hunde wowande e nder leydi Sénégal saabu ko ardiɓe laamu ngu hande ene wayno caɗele ɗe gaddi e nder leydi ndi guila e gurdam ɗam rendo ngo guila e faggudu ndu guila e jokkodiral e caggal leydi foof ene wayli no fewi kadi o jibini caɗele mawɗe hande ni en keɗima ɗo ko haala Sonko haali hakkude muɗum e Diomaye wiide Diomaye waɗani ko fonno wonde kadi wona neɗɗo mo ganduɗa tiɗɗo ko ɗum addi caɗele e leydi Sénégal ala caɗele leydi Sénégal mboɗo sikki ko kanko no sikkirta ni walla no yiɗiri ni walla no waɗirta ni to banggue laamu ngu no yiɗiri laamorade ni wona noon leydi foti laamorede kadi en kalini ɗum ko ɓooyi fate vidéo ji men ɓennuɗi mboɗo sikki kala tuttiɗo hen ma yi ɗum ɗon ma heeɗo ɗum ɗon saabu andunode oɗo gorko so tawi o are laamu ne wawi laamu ngu wawata rewde lawol wan noon miijoji ɗi o joguiɗi no woniri ni no wodiri ni to banggue fiti wonde fitaniyanke to banggue wonde guutanke to banggue wonde neɗɗo mo ganduɗa tiɗɗo ñiire mo ganduɗa neɗɗo ko hoore mum tan yiyata hettiɓe mo ganduɗa ko neɗɗo joom caɗele kadi ko ganduɗa nannuɗo fitinaji woni violence e nder haqqillaji sukaɓe hewɓe e nder Sénégal hande o awi ɗum hen ha hande ene wayno fitiniyagal ngal ene wayno awima e nder sukaɓe hewɓe e nder leydi Sénégal tawi ɗum ɗo foof kanko saabi ɗum ɗon noon firti tan eɗen ganduno ko ɗo tan jofata hakkude makko e Diomaye haysinno ɓe cettani ha laaɓi o saaha hande kam eɗen gandi yimɓe heɓe kalin ɗum enen kalin ɗum eɗen gandi duusa mabɓe juutata wan noon hunde ko ala hoore yahata kono noon kala ko waɗi koye ɗiɗi walla koye tati walla koye sappo yahata jañal leydi noon wawa yimɓe ɗiɗo mbawa ardotade ɗum goto foof wona hoorejo ala ko goto tan wonata hoorejo goɗɗo o jooɗo jonde mum wona gardiɗo jagorɗe so tawi noon kanko gardiɗo jagorɗe o wiyata komo ɓafti fof mo jogui junggo makko ɗum mboɗo sikki wawata yaade ɗum ɗon ko ɗum woni caɗele hande Sénégal kadi no mbiɗen ko guutam yanke tawno hande yimɓe hewɓe nana e niɓɓe taw ala ko waɗi ɗumen toon sowona tan omo jogani ɗumen guutu mo jogani ɗumen guutu noon yefto mo ƴetti saw laamu ngu waɗi ɗum sawru mo fiira mo weela ɗum ɗon wona hunde moƴƴere kadi e laamu moƴƴuno ko jomum ko wawno wonde foof mbawɗa wadde foof sa ari e laamu poɗɗa ko ƴewde holno ɓamtirta leydi ndi holno yimɓeɓe gurdam yimɓe foti wonde haajuma wona widaɗa kala mo kaldunoɗa kala mennoɗo jofadima kala mennoɗo tan foof aɗa jagga ɗumen aɗa sohla ɗumen ɗum wona nawrata leydi yesso leydi ndi wonko sohli ɓesgu leydi ndi wonko sohli hande
ko wona ɗum ɗon sabu so soki so jaggi fof kamɓe fof sokiɓe nder ɗum wurnata ɓesgu Sénégal wona hen ɓesgu Sénégal hande en jii faggudu ndu yahani en jogui caɗele to banggue faggudu ndu foof hande ko ene waɗi koko darti e to banggue rendo ngo hande yimɓe foof ne guuri caɗele hay wondunoɓe makko hewɓe hande nimsiti ko cuɓorino landa mabɓe ka wan noon ko cikkanno ko tawi wona ɗum woodi wan noon hande yimɓeɓe foof jii caɗele guuraɗe ɗe caɗele gonaɗe ɗe caɗele gondaɗe ɗe nder Sénégal ɗum ɗon noon firti tan ko kalano ɗen ko jertino ɗen ko ene wayno koye ɗum hande wuura en kalin hewɓe kalino ɗum kono on saaha yiyetano ko wawatan kadi hewɓe kadi mbawatan yiide ɗum ha tengti sukaɓeɓe kono noon jomumen yo gandu kala ko suɓinoɓe ɓeeɗo walla laamuji bawɗi woni fof laamuji bonɗi so tawi a weranima ɗumen kartal kala ko jomumen mbawi wadde bonande andu an aɗa jeeya e wadde bonande ɓe so tawi bakkat ne hen kay a feccoro e bakkaɗo o won noon ko onon pawi ɗum jomum onon lammini ɗum e ndeɗo lamminande noon nde ɓe lammina haade mum jofde mbo sigi Sénégal ha oɗo saaha joni haydara ala ko waɗa kadi sona caɗele ene ɓeydo fawdirde ene ɓeydo hewde ene ɓeydo o jibinede e banggueji kala en jii hande yimɓe hewɓe taw ko kaduruji mawɗi Sénégal e ɗum ɗo ne doguino payi caggal leydi muuloyade saabu hulde haade mumen jaggede ɗum ɗon foof ko gueɗe caɗele ɗe ganduɗa leydi ndi jibini ɗum kadi andano ko hen andano ko Sénégal hay sinno waɗi dille waɗi ɗum ɗo so tawi suɓuɓoji ɗi ɓenni hankkadi ne gasi koye dawal tan hono jolal ngal woni campagne o so ɓenni ɗum ɗon noon firti ko hande